TV la take golle moddude jogiten fulbe TV television gangonde ten golle fulbe TV la take golle moddude jogiten fulbe TV television gangonde ten sayemen fulbe TV wari kam am tawalde men fulbe TV wari to men fulbe TV tikka mangam hanga hauta hore men on Fulbe TV ben anniti non ha joni meden jara soma do gal mottondiral gal anduda ko jama on woni yedude e president Barrow wada yewtere bantare leydi nin kafuji buy non fotti do men yewtida do kadi don e nene kafu mu anduda ko woni Sadio Mbalo Barrow fans club yes nene tarawale a hiwrama kadiatu no badda tana ala ko jam tan gonda a haali gonga hande miden do jara soma Sadio Mbalo fans club miden ari jara doma to tabigal fulago programme do miden do ni right now to galle chiftoey gonga be lando wata gollude kanyun tan kono si tawi yimbe tambiti ka tan yahay ko du wadi mi andi accutu don haaju mo onon kadi ardon tawe den e nde yewtere nde anduda ko fi bantare leydi din tan lamdo wawa gollude fof
sa yi lamɗo no jogii branche ko fi branche wo branche golla neɗɗo o himo jogii neɗɗo wallowo mo toon gollanamo yo sa yi min acci haajuji amen fof min ali ko ligge leydi so ligge leydi noon wona neɗɗo goto accirte ko kala ɓiɗɗo leydi mo gandanta aɗo foofa nder Gambia ɗo ko yimɓe ɓe fof poti arde ɗo nangodira mballa président Barrow yimɓe anda agenda o wona kañ tan wawi ɗum wadde because président mbo Allah okkiɗen o machallah président Barrow dal sikkanam rek président mo gandanta ala mbo tampini ko jiɗɗa ko kalta ɗo jiɗɗa mbalota jam ñalla waala mbo witama hunde mbo wattama hunde so noon sa heeɓi on président sifa ko ɓe jaaha mballa ɗum e agenda muɗum o hombo wawa wadde golle because golle e haala wawa yaadu te noon président Barrow kay ala e haala kay ko gollat yimɓe jiiya so ko ɗum noon addi yimɓe ɗo hande fi min balla ɗum e tabital pulagu min mbaɗa golle ɗe min caako eyyi gonga ɓe gila loncuɗa noon o association ma Sadio ha excellency Sadio Mbaalo Barrow fans club kono woni golle ɗe woni yaruɗe wonɓe ley maɓe ɓe nananma masallahu Sadio Mbaalo fans club executive ammo mi ala ko mi wi ɗumen simi wi hande gimmoɗen executive o fof abbo ɓawo am ɓe gimmo gila min mbaɗi loncine hande affaire o koɗi yaha rek yeeso yimɓe koni natta rek e fans club hen hay right now end of this month miɗen keɓa raliw mawɗo farato after the raliw miɗen jaaha URR toon min guidorta pour waggol ɗum ɗo structure amen o ɗo min puɗɗorta Bara min giwi toon min jara ha URR min gartira ha Brikama min darna on structure amen o Gambia ɗo eyyi machallah andi gonga ɓe sa woni yeeso ko woodi wonɓe ɓaawo amantino wonɓe ɓaawo ɓen kamɓe kadi mbiɗa anndi machallah mo landiɗa ɗo o innete ko ɓahiɗa wawi yeeso yaaga moƴƴugol saabu weeɓani ko mottoniri yimɓe ɓe annduɗa ɓe ko mawɓe ɓe ko sewɓe rewɓe worɓe leƴƴi ɗi kadi fof mi tanguinindo toon leƴƴi ɗi fof no ɗo minen min ngala ceɗɗo min ngala joola min ngala pullo min ngala sarankulle minen kala leƴƴi gandanta ɗini Gambia ɗo ɗini ɗe leydi Sadio Mbaalo fans club te noon min tan mi wawa ko yimɓe goni ɓaawo am ɓen goni kam e wadde support gonɓe ɓaawo am ɓe noon masallah mi hutaki ɗumen ɓeni gueto ɓeni jiiɗi ha excellency leydi Sadio Mbaalo ɓeni jiiɗi Sadio ha ala ko président Barrow immanto koɓe jooɗoto galle mumen gila kalnumi ɗumen ɓe mbiyo kayen kala mbawa jooɗade so ko ɓe punta ɓe kollira his excellency and ha excellency ko kota mbo ɓe mbawi wadde o ɓe kolla ɗumen ɓe punta e leydi he ɓe kolla yimɓe ɓe kayen kala ko kayen goni leydi Sadio Mbaalo fans club so kayen kala ngari e tabital pulagu ɗum ɗo cultural meeting o so tasde ɓe garani dal weltare ala eyyi so miɗen belti caméraman amen o Ablaye Mbaalo e an Kadiatou kala to min gimmi oɗon gimmi jemma e ñalowma on gara jonde on gara ɗum ɗo darde so miɗo yetta yimɓe ɓe foof Mouhamed Thiam en PRO en Mouhamed Mbaalo en miɗo yetta neɗɗo kala Diatou en Maymouna Sagna en everybody is doing well yeah jarama mbiɗa andi en taƴay ɗon tan woni yewtere goɗɗo noon si mantima ko ya ɓeydu haray fanti ɗin fof mantama gonga ɓe mo yiiɗi président Barrow ko ɓe yiiɗa ɓeygu makko mo yiiɗi ɓeygu on ko ɓe yiiɗa kono mbiɗa andi noon fo e mum ko darori tan ko développement leydi ndin hara on waɗay ɗo batte inna ɗey ko ɗum ɗo fans club on waɗuno kañum kadi hara jarama Nene Tarawale ko jaɓuɗa yewtude amen ɗo mbiɗa andi tan en habbo to daren kon ɗum feƴƴata ka midin to awa Kadiatou jarama an kadi ha yeeso musidɓe an ko noon nanidi ɗi yewtereji ɗon haray mi watta hay hunde sina mi yetta Abdoulaye Mbaalo kadi caméraman an on mi yetta kadi Moussa Diallo mi yejjiti Moussa Diallo mi yejjitani Sadio mi yejjitani kadi Samba Gueladio Mbaalo France kono fewno ɗo himo ɗo ko jungo makko nangi harayno hande mbeɗe wondi e makko ga programme ɗo haray on jarama ko jokkuɗo me Fulɓe TV waɗe like waɗon subscribe haray komin musidɗo mon kadi Diatou Diallo Fulɓe TV laata
laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe tv télévision nga gondeten